محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاسس شرنا شيخ صلى عليه الكريم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. يا إخوتي يا جيراتي عليكم بالتجاني لأنكم في الدمان خير الورى خذ بياني. يا رازقي وماجدي وواهدي إياك نستعين في المقاصد. يا ليتني قد رزقت أخلاق شيخ تجاني أخلاقه قد أخذنا من سنة والقرآن. شغل يتود الله يجول نلار محمد صلى الله عليه وسلم ngarte yewtere men wiitende wattu hakkille ɗo e tele men tele bedda e gardugol obama e sawtol musidɗo mon Amadou Ba almudo bewɗo. ɗum noon ala kulli hani ko ñalawma altine so tawi woni ha waktuji 15 so hawre welede Allah. hande nen garduɗen ko yewtere holko woni wakkilade e Allah. nana neɗɗo wima wakkilo e Allah tan jaggu gueɗe ma tan ɗacca e Allah e hol wakkiltoɗo e Allah holno ɗa wakkilorto e Allah. ko ardi foof ganden gueɗe tati nana hakkude neɗɗo e Allah. gueɗel gotel ko neɗɗo o hoore mum jeeyi, gueɗel ɗimmel ngel ko Allah tan jeeyi, gueɗel tati ɓiwel ngel ko kamɓe ndendi. ko ɗo gandata holko woni wakkilade e Allah. so tawi golla joɓeɗa ɗum ko neɗɗo tan juulata yoɓe, ko neɗɗo hoorata yoɓe, ko neɗɗo sakkoto Allah yoɓu ɗum, ko neɗɗo waɗata hunde moƴƴere Allah yoɓu ɗum. kono ala ko Allah waɗanta neɗɗo ha Allah o yoɓe. ndeke ko neɗɗo tan waɗata ha neɗɗo yoɓe, ndeke ɗum ko neɗɗo tan jeeyi. ala dawateɗo so wona Allah, ala dawateɗo so wona Allah, ala ɗum koy ko Allah tan jeeyi, hay goto o rendani. holko neɗɗo o jeeyi kañum e Allah ndendi ɗum. ko neɗɗo woni duwotoɗo Allah woni jaabotoɗo. Allah wonata duwotoɗo, neɗɗo wonta jaabotoɗo. ko neɗɗo woni ñaagotoɗo Allah woni dokkowo. Allah wonata ñaagotoɗo, neɗɗo wona dokkowo. ndeke ko neɗɗo woni dartowo Allah woni tottowo. Allah wonta dartowo, neɗɗo wona tottowo. ndeke ko ɗum woni wakkilade Allah. wakkilade Allah nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi low annakum tawakkaluna ala llahi haqqa tawakkulihi. o wi sinno onon tagore Allah nde on bakkilima e Allah kaadi bakkilugol e Allah la razaqakum. ay ma Allah arzikino on, o ñammino on, o yarna on, o holtino on, o sellino on kama yarzuqu tayr taudu khimasan wa taruhu bitanan. hono no ñamminirta ndiwri dawana heydi jofta ina haari. neɗɗo ene walda heege ngeen heelege o finde e muɗum, ngeen heege nge o findi o ñallide e mum, ngeen nde o ñallidi o walda e muɗum. ɗum ko neɗɗo way noon. kono kala ndiwri ena dawana heydi kono joftata kene haari. wallon ene wakkili Allah kaadi bakkilugol e Allah. hay sa yurnitima ma taw ko neɗɗo tan e ñuuñu e mettellu woni ko moftata ñaamde. kono kala ko wona ɗum so ñaami haari woppat ko heddi ko wakkilo e Allah saha nde heyɗoy nde Allah ene wawi ñamminde ɗum. kono neɗɗo tan ɗum ɗon wonon Allah wi ko waman yettaqi llaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib waman yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna allaha balighun amrahu qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadran. ay so tawi a huuli Allah kaadi kulol ma Allah a haalata so wona konngol ngol Allah yamirma, a gollatana so wona gollal ngal Allah yamirma. wama atakum rasulu fa khuzuhu wama nahakum anhu fantahu. ko Allah nanguinma aɗa nanga, ko Allah woppinma aɗa woppa. ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. so tawi an a gollata so wona gollal ngal Allah yiɗi, a haalatana sona konngol ngol Allah yiɗi, an ko ɗum woni kulɗo Allah. sa huuli Allah, Allah ñamminma, Allah yernunma. kono noon wondude e wakkilade. holko woni wakkilade? wakkilade ko dillinde sababu. sabu Allah wino julɓe yanoɓe jihaade ɓe ya ayyuha alladina amanu khudu hidrakum. ay nangue jogitari mon. nangue jogitari woni so tawi onon kaɓe hefreɓe, hay so tawi oɗon juula jogitoɗe. meta wona Allah jeeyiɓe kamɓe, meta wona diine Allah umminiɓe, meta wona lawol Allah umminiɓe, meta Allah wawa rendeɓe e hefreɓe ɓe. kono Allah wi hay so tawi oɗon juula jogitoɗe. so hefreɓe gari loowe e mabɓe woni juweɓe. wadde andi neɗɗo o dillina sababu gogo ko Allah renimi, kono Allah wi jogitoɗe. diine ko Allah jeeyi diine mum, Allah renata diine mum. kono noon Allah ene feccani ɓe ƴiiƴam mumen rufata e nder l'islam ha l'islam o daro. mete Allah ne wawa, mete Allah wawa darnude l'islam o taw ala mo ƴiiƴam mum rufi. wadde mbiyen ala Allah kay ene wawi wurnude l'islam, wurna yimɓe l'islam taw ƴiiƴam rufani hoore helani. kono noon eɗen gandi hade l'islam darade koye keeli
ñiiƴe colama ɓe mbarama ɓe gubbama no guuri sababude l'islam o mete Allah wawano wati ɗum mbiyen ala Allah kayne wawno ɗum kono sababu o e teddugal ngal hawra ko yimɓeɓe wonno no wi wala gada karramna bani adam kadi Allah wi yaaɓe jihaade ɓe wa aiddu lahum mastada'atum min quwwatin wa min ribadil khayl wa min ribadil khayli woni keblene ɗeɓe sembe mon joom gaawe en joom mbanguji en joom défenseur uji woni mbaɗoɓe mécañeji en jogotoɓe gandarma pucci ene tontino woni ene ndena wuuro ene garda en il faut keblone ɗeɓe kala côté daroɗe ɗon mete Allah wawa rende diine mum saabu sako wiyaniɓe ɗon hay qur'an goɗɗo Allah wi fa ida kudiyati salatu fantasru fil ard wabtagu min fadlillah Allah wi so tawi on cilmini on gasni julde gummoɗe jeehe e leydi Allah ndi dartoyon arzugo Allah mo Allah feccani on go fo yo rutto e dawol muɗum so tawi timmini waktu mete to ndewaten Allah ɗo Allah wawa ñamminde en a tan que eɗen ñimni diina Allah aha mbiyen Allah ene wawi fa ida qara'ata alqur'ana fastaiz billahi min alcheytani irrajim so tawi aɗa janga qur'ana wi audu billahi min alcheytani irrajim gonɗo e haalde inde Allah holko cheytan foti wawde e makko ala sa nani ɗum innahu laysa lahu sultanun ala alladina amanu ala rabbihim yatawakkalun sa nani uusode kono paama kam cheytan o kala bakkiliɗo e Allah cheytan o ala ko wawi mum kono noon ko uusade wiide mboɗo mooli Allah e o bonnowo Allah ya dandam e muɗum ko ɗum woni Allah ko yiiɗi jangguindam ya dillin sababu ndeke wadde dillin sababu hono nelaɗo sallallah alih w sallam wi omo yadano sahabaɓe makko eɓe jogui gueloɗi sahaba o woppi ngeloba mum tan telli tan woppi ngeloba ba nelaɗo sallallah alih w sallam wi amo gacciɗɗa ngeloba ma o wimi wakkilima e Allah tan mi ɗaccidi ngeloba ba Allah nelaɗo wi a humi o wi ala nelaɗo wi a tonggui o wimi ala nelaɗo wimo ya tongu ngeloba ba bakkiloɗa e Allah a ya tongu ngeloba ba makkiloɗa e Allah ɗum woni a yumma Mariam nde woni reedu holko Allah wimo ko yo fayi e tamroje wo huzzi ilayki bi jiz'in nakhlat saqat alayki rutban janiya ay sa yettima tamroje lekki fobre nde faw hen juuɗe ma dillina momin tellin tamroje kecce ƴakka mete Allah wawa rokkudemo tamroje taw dawnanimo yo yiilo e lekki o nanga hen juuɗe makko Allah ne wawi ɗum kono Allah wi ko yo dillin sababu o ndeke kala neɗɗo wakkilade Allah ko jogade sababu mo timmino so tawi a fini subaka a wi a dawani a wi a hirdani a duggani a defani a wasani haydara a waɗani an ka leliɗo nder suudu ma ha weta tan Allah addanma maaro hiiraɗa fiyani waɗe o ñande kam a ɓiɗɗata limon sababu no wiidema Allah jogarani yahandema jeere Allah jogarani natandema waani Allah jogarani ŋerƴandema Allah jogarani defandema supu kanji ko an ummoto lidira dépassement ƴeewa holko jiɗɗa ñamde naata waani Allah newnanma gueɗe poof sa defi ɓenda sa darti daña ɗeɗo gueɗe fof ko ɗum woni wakkilade Allah kono wona wadde croisé bana tan wi min bakkilima koye Allah e a wakkilima Allah kono noon dellino sababu o Allah tawtuma e nder hen fahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalullah bimahdi l karami salatu ala nabiyi l ummi sallllahu alayhi wa sallam